En njetti Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe, baɗoowo ko welaa, waɗa nde welaa, waɗa ɗo welaa, tawa waɗiri ko no welira. Kisal ñiiɓngal e yurmeende yaajnde yo ngon he Nulaaɗo ɓurɗo winndere. Njotto kala dewɗo moƴƴere haa ñalngu padaangu ngu wona kayitoowu. Musidɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, on koofnaama koofli pulfuli, koofli giɗgol, koofli jokkere enɗam. Geno moƴƴo o newnani en hannde ñallal 3, lewru jolal, woni 11 ɓuru hitaande 2020. Artude e yeewtere men gosoraaɗo serata e laawde. Nde waɗanta en musidɗo men Laamtooro Sal Abdul Tokosel mo Dulumaaji Demɓe, Alhaji Aali Ba mo Ɗalahe e Jeejeengo Takko Wuro, e miin giɗo mon Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Sikke alaa, konngol ngol ɗoofortoo ko ɗo he Añam Pante e nder ngenndi Waalo Fenndo. Tiitoonde yeewtere men hannde wiyetee ko Darnga Dariima. Ana jogani en kaɓirɗe ɗe Abbas Malal Abbas mo cuuɗi men Ndenndoori. Ngooga senngo ko giɗo men Aminata Siré Basumel Bandu Boolo mo Seeno Paalel Añam Yeroyaaɓe. En ñaagiima Geno moƴƴo o, rafiiji e kuluhuli uddooji haa e nokkuuji kawrateeɗi ɗi fof, nde o aynata, kadi o reena, o dannda en e caɗeele. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen tiitoonde men hannde ko Darnga Dariima. Ngadoɗen tawa ƴeewde holko woni darnga. Darnga, nde ɗo innde seekaa ko e gollal, nde heertinaa e huunde wootere, fodde ko teskiɗen ɗo mbayla men ɗo. Ene woodi ko wiyetee darnde. Ana woodi daragol walla daraade. Sen koddiri ko daragol yiɗi wiyeede, ene jogii geɗe nannduɗe heen. Ana waɗi jooɗagol, ana waɗi lelagol, ana waɗi coppinagol, ene waɗi domminagol, ene waɗi diccogol, ene waɗi perlagol, ene waɗi ɓaafnagol walla ɓarfinagol, ene yaaji mbaadi jonde. Lelnde kadi ko hono noon, no woodi lelagol, kippagol, gajjogol, leltorogol bannge, joŋtugol koppi, Portagol, layɓinogol, ene yaaji fodde no haaldete. Wooda heen inɗe innaaɗe tawa ɗe nokki ko mbaadi sofnude huunde nde. Wooda heen inɗe innaaɗe tawa ni ɗe njoofi ko yennude huunde nde e jalkitde ɗum. Wooda kadi no noddira tawa ko mbaadi no wayni tan joopa. Yeru wiyee e tiggagol walla kofogol, ene yaaji. Daragol ne, so tawi koyɗe ɗe njaɓɓi e lesdi, ɓanndu ndu heedi dow, ɗo o jooɗaaki, o turaaki, o lelaaki, ane wiyee daragol, kaari ko dariiɗo. Hay so mo ɓete njuuteeki makko walla tooweeki makko, ɓetu ngu ne wiyetee ko darnde, kaari ko joom darnde. Jooni noon, sen kuutoriima ngol ɗon konngol, en ngartirii ɗum to bannge diine men no holliri en ni. Joomiraaɗo ne haala, omo wiya wonde ñalawma ne ara. Ñalawma ka ko ñalawma darnde. Sen kuutoriima Qur'aana, walla en kuutoriima ɗemngal Arab, ko yawmal qiyamati wiyetee. Yawmu o firti ko ñalawma, al qiyamati firti ko daragol. Wadde, hay so woni ngarɗen koye nokkuure to yaltinte ceede, ko wayno fawru, banque, walla ɗo ko safrirde, walla ɗo ko nokkuuje haajuuji to kumtete, wonno ɓitteende wayata, yimɓe ɓe ndaroto mbaɗa gorol. Walla waɗe jooɗorɗe, kono tawa ɗe mbaawa humnude yimɓe ɓe, heddiiɓe ɓe ndaro. Ene heewi golle gollirteeɗe darnde. Kadi ana hasi golle golliraaɗe darnde, ko ɓuri heen heewde ɓurata muusde e gollorteeɗe jonde. Hay so woni noon won to weñondirta. Ko ɗum waɗi e nder nguurndam ɗam, kala ko neɗɗo golli, so janngo ari darnde wiyeteende nde, o tawoya toon ɗereeji makko kollooji, ahaa, a addanooma e aduna. Nde ngaddaɗaa e aduna nde, joom ma fiɓɓondirino e maaɗa aadi. O wiima, aan kam ko adii fof kam hade ma yahde aduna tawo. Aan ruuhu, mbiɗo laamndi ma, mbele aɗa anndi hoore ma, aɗa anndi jeyɗo ma? Keɓɓitiɗaa mbiɗaa, "Aaha, mbiɗo anndi kay, jeymi ko aan Geno." Ɗo haadi laaɓti, o ne anndi koko jeyaa. Wadde fulɓe mbi jeyaaɗo jeyaa ko rondi. Wadde ko ndondotoɗaa ko, ko jeyɗo mo o fawata ɗum e dow hoore ma. Wadde haada jaɓi ka jeyaaɗo, jooni heɗo, mi fawa e dow ma no njiɗirmi ni mbaɗira hono noon. Ɗum noon min Geno, mi fiɓiiɗo am ɗo, mi ñaawi, mi gonɗini, mi siini. Mi tottuma yamiroore, tawa won ko njogiimi ko wiyetee dewal. Rewde e huunde, ndewa e yamiroore. Kala ko mbaawɗaa fottude to nguurndam maaɗa to, no wayi waade fof, Alaa fof ko poɗɗa goongɗinde ndewa e mum, so wonaa yamirooram nde, ndewaami min Geno. Jooni noon, mi rokkuma njooɓaari haadi paaɗa ko e nguurndam. Njooɓaari ndi, mbele laawol maa ngol feewa moƴƴa, mbaasa tampude, ndaña nguurndam moƴƴam, sa artii ga, tawta tawtande yonde. Wadde ɗo, ayi ɓe mbaɗmi jinnaaɓe ma ɓe neene e baaba, ɗigganɓe, moƴƴanaaɓe, newanoɗaaɓe, keɗoɗaaɓe, sahaa nde ɓe mbaawi nde keɗoɗaa jamirooje maɓɓe mbaɗa, so ɓe natti waawde dartoɗaa e moƴƴande ɓe e wallude ɓe. Eyi, ko ɗeɗo pible woni ɗe Joomiraaɗo fiɓondiri e tagaaɗo. Jooni noon, mbele mbaawa dañde gardiiɗo golle maa ɗe, ɗowoowo ma, biyoowo ma, aha, ko tottanoɗaa ko, ko ni foti yaarude, ko ni poɗɗa waɗirde, jagguɗo, woppuɗo. O ruttiti e konngol makko kanko Geno, wonde a rewata hay gooto. O haalti toon konngol ko wiyetee konngol kulol Geno. O huutori ɗoon to bannge dewal. O wi, "La ilaha illallahu." Ay dewal ngal kaalnoomi toongal ngal ngaadondirnoɗen ngal, mbiɗo siftinma, anndu koye deweteeɗo alaa so wonaa miin tan Geno. Jooni noon, miin neɗɗo mi alaa hattan, mi jooɗoo ɗo, aan sinno ka neɗɗo no am ni jooɗoɗaa ɗo, mbiyaa mi rew ɗo, rew ɗo, he, ar gaay, woppu ɗum, jaggu ɗum. Eɗen kaalda, eɗen nanndira, eɗen njiindira. Mi alaa on hattan. Jooni noon hono mbaɗanmi, mi moƴƴina ɗum? O wi, wonaa mi wiima la ilaha illallah. Deweteeɗo alaa, ko rewetee alaa so wonaa miin. Mi hokkuma mo aɗa gollodo. E te tawa sa yii ɗum aɗa heptina ko on nandi way kono maaɗa ni. Waɗi ko juuɗe, waɗi koyɗe, waɗi hoore, waɗi ɗemngal, ne haalda e ma, oɗon nanodira. Ɗo neɗɗo welti, wi ndeke hankadi mi hayti majjude, mi dañi mo ene holla mi laawol ngol, mo ene walla mi. Holi on? Ay la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Yo jam e kise ngone makko. Jooni noon, ay oɗo Muhammad, caggal nde Joomiraaɗo fiɓondiri e men, ko o woni nelaaɗo Geno mo neli yo ar gollodo e meɗen. Mahodiɗen e makko e geɗe tati. O wiya mbaɗe, mbaɗen. O golla, njiyen omo golla, ñemtinen. Sahaa neɗɗo ne heñi, ngummoɗen tan ngonen e gollude huunde ni tawa en padaani yamiroore, o yiya eɗen ngolla, o waasa hadde en. Woni geɗe tati, jaale tati, tambiiɗe ko wiyetee ko sunna. Nguurdirɗen hono noon. O addani en Qur'aana, o totti Muhammad faade men mo jam e kise ngoni. O laɓɓinani en e nder heen, ñalawma ma ar, kala ko neɗɗo waawno gollude e nder nguurndam ma artira haa e yeeso mum. O wiyee tawa ndaar ɗum ɗo mbete aɗa heptina. Yii ɗum ɗo de ko ñalawma nanngam. Nde njaami nokku tel, o heptini nokku to yaano to. Ingol konngol de ko min haalno ɗum, ɗemngal refta heen. Koyngal ngal wiya ko min yaarano, njaɓɓiraami, ngaddaami haa ɗo. Ngal seedano hoore maggal. Reedu ndu wiya ko goonga ɗum ɗo waɗanooma e am. Hunuko wiya, "Aha, ko min wufno, junngo tottimi, ngal ɓiimi," goddol wiya rewi ɗo. Reedu wiya jaaƴi ga. Yaara noon e denndaangal terɗe tergal fof e gollal mum. Seetto ko waddanoo ko. Wona jooni kam laaɓti guli ngala. Aha, laaɓti. Ɗum noon, haadi ko min woni baɗoowo ko wela, waɗa nde wela, waɗa ɗo wela, waɗira no welira. Onon ɓeeɗo golluɓe nde ɗo moƴƴere, mi ñaawani on weleedam, naate ko wiyetee ko aljanna gese njoɓdi. Onon ɓeeɗo noon, haadi ko ni mbaɗirɗon. On ndokkaani wune, on keddaaki e aadi. Onon mi yurmaaki on, mi yaafaaki on, naate jeynge nani. Onon ɓeeɗo noon, on mbaɗi ko moƴƴi haa heewi, kono on mbaɗi ko boni haa heewi. Hawranaani mi naannirde on ni tan gese njoɓdi. Cikkon mataw ko haaleteno ko ni woodaani. Wadde njehee coke ɗe to, leepte ɗe to, naanne ɗe to, fodde daawal haa nganndon ko ni tigi ɗum woniri. Mi itta on toon e weleede, mi artira on to njiɗmi ɗo. Onon ɓeeɗo, ko mbaawnoɗon wiide fof, ko mbaawnoɗon waɗde fof, welii kam tan e moƴƴeram e mbaaw kam, mi yaafiima on moƴƴere nani naate. Ayi, ɗeeɗo pecce ngoni toon. Kaan ñalawma noon mbiyetee ko ñalawma darnde. Mbiɗen ñalawma darnga. Hannde ene wayno maale mum laaɓtiiɗo men ɗo. Konngol fof ngol kaalɗa, naanne e WhatsApp. Janngo artire wiye heɗo konngol ma ko aan wiino ni. Lefol fof ngol piilɗa artire wiye lefol ma nani ko aan wiino ni, kettoɗa daande ma. Ayaawo mbannoɗa artire e yeeso ma, ndaar ko aan wonno ɗo, aan waɗi ɗum, aan haali ɗum, aan totti ɗum. Enen kay mataw hay sinno en maayaani, en poti faamde, darnga dariima. Darnde nana dara, kala ko tonngu dasno, en artira teppere joomum. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, ɓeydoɗen wattondirde hakkillaaji, ngannden ko kaaleten, ngannden ɗo kaaleten, ngannden mo kaaleten, ngannden ɗo kaaleten. Yo Geno aynu reena, so pergite mbaɗi, jiɗɗo yaafeede yaafoto. Mbaasen ñiŋondirde e koye men, mbaasen bonnondirde e koye men, ngannden aade, komo Geno ñaawi tan haani o, haandini ɗum e reeneede, kono ko heddi ko wonno wayi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗo tan njoweten. En ñaagiima Geno moƴƴo o nde hokkata en hawrude sahaaji garooji. Eɗen ciftina banndiraaɓe tan, ñande 6 lewru ngonɗen ndu, kawri en Agnam Godo uddital juma. Ñande 7 kawri en Agnam Tulel Thialle, hiirde Ceerno Saydou Samba Aan e gardagol Ceerno Hammadi Cuun. Banndiraaɓe tedduɓe, yo jam Geno ñallan en, so ñalli hiira, so hiiri kadi waala. Giɗo mon Katante Leñol hofni on e mbaadi kuɓtidinndi.